woni Ousmane Seydi Bankalatuma Diala janande Seydou e Jango Farin mi mettiɗo kantumani jaman kay Ousmane jaman ka gore o wi Boubari e am min jalisana o wi larna hoko kalde tan en noddi Bun Abdoullahi o wi so ɗin ɗon ni hombo nodduɗen hoko kalden ni e oɗo meɗen jamanu yawsa la ilaha illallah muhammad rasulullah jettoje godani Allah ina laɗo Allah sekuna Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu ledderaji patu sibal Ali Badras janani golle mo de yenden heɓorta abbagol inde boye mbaɗe golle faala ala mantata cukayel gorel fijo mawɓe rewɓe ha gore o wi sagataɓe tagaɓe ñiɓaɓe ɓe en ɓerɗe mbuuri ɓe gimmima darima ɓeɗo peri janggoyi ɗaɓɓoyi gandal ɓeɗo peri ɗaɓɓoyi jawdi kaɓɓe keddotoɗe to ɓaawo ko ɓe nantaɗi mbi'a he nani wiyawaji o gorko o yahi o wendogo kono ɗo lawlani fatturu ɓaleeru ko ɗo kakoñ ma bi jakkotoni bolodi sugayel jananel lan damugal bamum to fajjoyta gorko koltinowo fijoji mum ɗali debbo mum saabe jahannaba ɗe ɗi mbaɗa e juuɗe ma gore sugayel gorel fijo mawɓe rewɓe aɗa yara duuɓi 15 ko mamaje kippi koppoje jaaroje duuɓi 50 ñukkitoɗa e suudu ɓuri ni ha ngara duuɓi 50 fotta diccoyima to tanorde an heɗo ɗum dicce ɗe e diiɗe ɗe ɓurdani ɗum ko ɗi dicco sagagaga poɗ ha gore kono gelni jiitaɗi dufo tuuba mum mba bindi jiyaɗi dufo tuuba mba bindi to suudu mum to a wiya ko ka e goriwal doggatani to nder suudu ɗo on coɗoga ta teppere nde ɗi hori wuɗɗoyde koyngal tuuba nga ha deppoyo tañag ha gore mbaɗe golle soɗin mbaɗni hogo kaltani Ali Badra wallahi nonge men hanki oɗo ketti ganduɗa sukaɓe rewɓe ɓiɓɓe fulɓe sukaɓe rewɓe leƴƴi goɗɗi hono kettidirannoɗa ɗumen sukaɓe rewɓe ɓiɓɓe fulɓe tawa ɗi ndirfiɗi sabaji ɗi ha ɗi mubdi kolɓulle ɗe jogo saboni dow koppi suuɗi ha junno jiya keje ɗe yaari hoko woni kon saboñ daɓɓon ko sabu gabeloñ baal anduno ɓe gamtaniɓe ñifal lampu o yaari lampu o ñifanko kuñgol sabaji si tawi an sabimagi koto kolɓulle hannoa tuma kuñoyta ɗum ha ñaale maɗe mbuɗɗa gasi lampu o huɓɓama heddo kamu guite ko waji bojal haddiɗo o magala calɗi andi o wi Badram ko mbadi e oɗo min jamanu a tawa cukalel deyel duuɓi 9 ɗi suttirerde no mbuɓu tumbo ɗum ni ta ɓoyi ko sowino ta ko cukalel deyel sowi ta ko cukalel deyel woni ɗo reeduɗo keecel mum ngel ƴoƴani koni innama heeɓi tampere goram ha goram wattagol dogannoɗo bindi e kikiɗe wattagol bobo mbo duuɓi 15 wattagol ɗum ha goram tanko cukalel deyel rondi reeduɗo keecel mum ngel ƴoƴani nene ma heeɓi tampere goram sepata kati suyta ñittade yaari cukayel deyel si reerɗiɗo fotani reerɗu tan sepata e kaati ko ñitte ɓalƴe ñittoto koko wiite ñitte ɓalƴe ko ɓiƴƴanni e hinere ko saami ɗon kala ko ɗum ɗi wutta hinere nde ɗi deppoyoɗo a tawa reerde nde ɗi teddi ha fayda sutte o ɗi soɗɗoyade ñuuɗi
Abdoulaye Sambel Diamanka